onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier caabi bi ko agence mo ceerno bocar kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence caabi bi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence caabi bi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓɓirde fo mbiɗ min ɗon de marque Anne Mariste kalɗo jiɗɗamen hebde yo nottu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence caabi bi ari gam hollude men lawol ngol. woni haydara wona gonga Houleye tawmami koye mbedda aɗa woyi ha guite ma changé li mi haali dow mi haali less mbiya kam haydara wawa wonde no mbaɗa ni wona neɗɗo mbedda hay gorko sa jeyani mbeɗa assuma an debbo jinmi ko kala kam ko woni ay ko woni koye ɓerde ma he sono muusima 100% a wawa ɗum jaggude nder ɓen ma ko mba mbaɗa ɗum partage yimɓe mballuma te mo sikku tan min mi foti mo wallude kadi jinmi ko kala kam ko woni ko hen de A à Z pourtant waɗi insisté kono haydara ay tawno wona haydara Houleye mbeɗa anduma wona hande wona hanki hay to wonani mbaɗani 1 an 2 ans no jimi yeeso ma tan mi andi wona ça ne va pas jinnumi noon ko kalna kam ko woni ko hen sowona ɗum ɗon ɗum ñawnatako mbeɗa ñaguima fi Allah haalam ko hoɗum ko mbawmi hen fof mami waɗ ɗum physiquement financièrement et fof ko mbawi ko mami waɗ ɗum mi haalma goɗɗum tu n'es pas n'importe qui envers moi je confirme ça jinmi ko kala kam ko woni s'il te plaît comme kadi waɗa insisté je te fais confiance nak bo itti kam mali addi kam ha ɗo hen wonko wonay ko heewi ɓerdam mi haalnan ɗum taw hay goto kono an confiance mo jogui me mawo ene mbaɗirɗa insisté ni omi haalane ma welam no jiruɗa kam ni min mi anda babam ko ɗum kadi addi kam ha ɗo hen pour yitudema mi yiiloma ha mi yiitamo hayto gommotonomi to mbaɗi ardude mbiɗa ha ɗo hen pour yiilade jinnaɗam gorko nenam wonano belaɗo ɗum par ce que nenam ko jinnaɗam mi yiiɗamo yiide omo mette no wone ɓerde makko mette c'
c'est-à-dire que len jibinami ha joni depuis 25 ans nenam hay goto wawama resde haw jooɗo Ah bon? tellement ko omo jiɗi babam hakkille makko ko babam tan woni hen o resama 2 fois yontere tan o waɗat hen o yalta hen te ɗum ɗon kadi ko hunde musde mi ganduɗa hoorema mi mawni hankantini il fallait que mi yalta mi yaha mi yiiɗo jinnaɗo nenam e babam fof ko Sénégal naaɓe nene ganduɗa kadi ko wiyete ko tan kala mi ko il faut mi ittolone ɗe mi miccita e ma eɓe mbiya haala mawɗo na ñalla kono walata mowmi wiyede kay ko gonga celluɗo ndeke nene dal ndeke ko mbiyannoɗa kam ko fof mi anda mi famani ko wiyete hakkille suko o tan neni kono mi leeli wadde ɗum koye tan jamam gonmi hankkadi ay ko jol to wiya donc kasete ko ɗon jooɗimi mi fittani mi lawƴani mi fobirani haydara mi waɗani hay cuurayni somi yiiɗo pot ni mbiyanmomi ko Kumba wiyami namene ko bello mi oɗo pot koye jamam tan gonmi joni alhamdulillahi rabbil alamin mi leeli wadde ni ko mbinoɗa kam yettere Allah min de ko ɗum tan jiɗanmami dikkelam min mi wiyatama ko boni mi wiyatama ya wat hunde taw wona naforema ni kay ɓuuri welde ha mani alhamdulillah alhamdulillah a fittani a dakkani a unani a waɗani haydara a dañi baɗanowo ɗum tawne wonde e jaam ɗum ɗon kay ne weeli ha mani huntodire makko tan yettere Allah de franchement mi leeli wadde ɗum so haalde Allah gandimi ko moƴƴo o jaɓani o jaaɓi ko gandudani yontande hande hay goto jaɓataɗo te ka anda hen noon joni ni ɓurmi wadde enjoy intimité e wiɗa ko min wima noon jenama ƴeew mi sohlata hunde ni mi wiyamo Kumba o wiyami na mais aɗa waɗanam ɗum ɗo tan jiya o ñirbina yeeso ngo ala ɗum kadi ɓurtide wona miskino Allah so ɓosama tan nen ɗon anda ko yahat wata wanani wi kam ɗum ko haal ala wiyani a sohlani haydara tan mbiyam so ɓooyi o haaɓat noon konko yeehi o ñibbirin guees minute foof ara addanam ɗum ɗo tawa sohlani ala ɗum ɓurti koye mbimi ko an wi kam noon min koye conseil ma tan ndewmi de ala woto nanno mbanmi tan ko suivre conseil ma noon nene mi wiyanima wimami ko ya jaab ko wima ko addu meɗe yaaha jeere haydara ala hen addu meɗe defan ma ɗum ɗon haydara ala hen ko ɗum mbimami kono nele kewɗe ɗe kadi moƴƴani après tout ko joom galle ma nene dal min dal koye conseil ma darimi ha ɗo mi yalta mi diwani kerol de ɗon darinomi ɗo ɗon tan dari aɗa ɓurtina de mi ɓurtinani ko noon mo faam ko addi mu ɗo ko nde ko min woni mo famano an woni mo famani ɗum fayi visite ala mawɗo kay ñallat tan kono walata eyyi ɗum waɗi mbimi hande mere mi haalanma ko ndew dañiɗen caɗele o fayi Mali tawtoyde jinnaɗo makko debbo kono jinnaɗam debbo o wawa o haalnan kam haydara ko leeri hen Franchement, je m'excuse beaucoup. Mais il y a faut que pourquoi me tsukuma do pugal. Mais ne de sa yidu dum. Ma war faire ko met dum fouf. Njagga hen. Mais je partage avec toi la douleur. Mais halma godum. Min ko do kodmi. Ko mi ida andu fouf. Taw ko weli kam taw ko yide tan bamma c'est pas un problème et ça ne sera jamais un problème ko no problème kay ko makala hami nana mais a haali mami wat feeram waɗen feere mami daro hen mami jooɗo hen mami immo hen min information mo jogui mi babam min jinnaɗo ammo mi meeɗamo yiide nena wiyata kam tan o wiyete ko Amadou so wona fotel goto to woni jeune hay ɗum ne mi wujjiti gaddormi ɗo hen to am ɗo mbaɗa miɗo jogui ɗum mais mi meeɗamo yiide
foto mo ko tan jogi mi do hen to woni jeune sadi ko neɗɗo wawi saɗani Allah Amadou kam c'est vague inde Amadou tan c'est vague mais min tottuma encore ko mi wima ko jiɗɗa hen fof je suis prêt à t'accompagner ɗo jiɗɗa yaade fof mi yaada e ma woto won jamma ñalowma n'importe quel moment taw ko sande en jadda ɗe beddaji he eɗen ƴeewa eɗen lamdo légal par légal journée mois 1 an ça je suis prêt à le faire puisque haali kam koni e ma goppen fof e juuɗe Allah cawre enen ne jehen hen c'est dur je m'excuse beaucoup encore kalnakam ko mais mi waɗa hen ko mbawmi inchallah s'il te plaît s'il te plaît Amadou tan ganduɗa e makko non mbiɗa jogui ɗo photo makko to woni jeune ɓe kalanima hay ɗon kadi ɗo hooɗi e ɗum ɗon non ɓe kono holluma photo mon mas s'il te plaît ɓe kalanima kadi ɗo leegal ɗo hooɗi ou quoi ça. Le sang ne ment pas. Vous avez le même visage, le même teint. Bon, Inch'Allah, on a mis Allah, on a mis Nalado. Et Mami Darohen. Bon, au West, non, n'est-ce pas Maïdou. Et n'a des réseaux sociaux, même fouf. Ko jontaɗo noon machallah jiɗmi wallude ko nenam c'est bien vrai que mbiɗa yiiɗi yiide babam inchallah kono nenam mi yiiɗa hay daña probléme goto sowaɗi Allah kala to jiiɗama mona deeƴi te mi ala ko ɓuuri jinnami am so Allah walli kam hami yiitimi wallahi mami andu mission o waɗi fayida Ouraya ma yima sowaɗi Allah t'inquiète pas goppe fof e juuɗe Allah s'il te plaît s'il te plaît dal yaay fudde yaarude min joni mi natti famde Calista hay seeɗa mi haali jamma mi haali ñalawma gila o yi kam ñenden tan dardimi e yumma gila nden jam gasi ñenden ko dardotoɗa e yumma kaali dam mais ya yumma ko bandam mi wawamon dogde te hande haala mino yumma gasini mi waɗi expliqué Calista ha o faami gila ko ɓooyi wadde so yiiti min dardima o fotani hen wonde omo hira mais gila nden ha joni o rokkani mi jamma e galle he kono kaali dam yaawi aɗa ɓooyani ko garɗon ɗo so heewi ko lebbi ɗiɗi aɗan yimɓeɓe kadi ko haaloɓe ha joni kadi a wallitorto muñal saabu aɗa andi a muñirta sababude a ala fulla muñ kono kadi muñal ngal ko ngal juuti juuti ko oɗo yejjit kadi ka gorko yaay a haali ɗum e haala ma muñal wonto fuɗɗi kono kadi wonto haaɗi a faami Calista ko muusi omo foti andude min komi joom galle makko eyyi ɗum woni laawol wona goon te kadi kiram kewɗam moƴƴani e hakkude surtout komin desodiri ko e joni ɓooyani a faami ɗum tawi ko garɗa ɗo ko beltimi hen mi famminma kam guila joni ganda Calista kam ni change de trop min de vraiment Calista betti kam de to woni kanko mi nani dal omo haalde e yummakko e téléphone o wiyam mami ara mboɗo mi ara te mboɗo andi ko toon yeehi min nani min foti hay waynade o waynaki kam a ɗum kam ala hen saabu neɗɗo kam no mbaɗa waade foof kala ɗaɗa yaaha aɗa foti haalande joom galle ma mbaynoɗa ɗum kono jalta tan jaaha lawol ma ha joni kadi kaalidam mi rutto tan ɗo ndewnon ngo yimɓe ko ya wallitoro muñal saabu yimɓeɓe ko haaloɓe hande kala ko waɗi hen ko wiyete ko hoore waɗɗani dande ko min tan wiyete saabu aɗa andi yimɓeɓe dande nde jogani kam de goto fof nana haalira banggue fota kala ɗo haala ko wiyete ko haala mbawɗa tan ko haalde ɗum ɗo kono wawi ɗum yo haade ɗo kono noon haalane haale hikka jaabe mi woori a faami joni noon ha joni wallitoro muñal
wallitoro muñal sabu neɗɗo ko muusi tan wiyete yo mum ko weli kam hay sa haalani ka muñowo tan sa tadene weyi ya aɗani min komi muñowo goto te ko heewi moɗon doga ɗum par ce que mi yiiɗaɓe mbiya ɓe gandino ko ni waya tan iwi jeeri fati wa joni guila battuɗa dawde aɗa tampa ha joni ɓerde ma nde koko yaawi yaay an aɗani min ko tampanmi entreprise babam kore yoni pression mo gondi mo yoni wowat mais mi wowata par ce que mi andana ɗum ko heewi so wonano kaw jibital fewata awe ko heewi dossier ji kewɗi ko kaw jibital wallatami hen par ce que mi famani taw on ɗon pression normalement Kalista fonno kam ko wallude te babam hoolima kam ha paari itti fof fawe junggam eyyi kono ha joni tan mon kaldi wan komi keñiɗo gonmi koye yaade joni jehen ko mbimami ko noon gacca hen hakkille ma no feewi min Kalisa mamin jewti talla jaɓaneni mina ñandata ala accumi yaade tan aɗa faami ndiyamno dusma oɗo cukalel kam pourquoi dañmi envie tan e makko e wallude mo mataw wona gillide kay tout le temps omone hakkillam tout le temps omone berndam joro ko hebma ha aɗa ndaara sukaɓe mataw wona gilli ko korso tan ɗum wawa wonde gilli ko korso Fatima walla Aïssa way a luppi noona ko luppumi luppi ɗo boyam wari ɗo Beyoncé wari ɗo hanke ñande fo wari ɗo tawaɗimo ɗo Beyoncé mbiɗa de gonɗo États-Unis o hollen babam addimo ɗo tami tinani ɗum a towni bamma towi kono yettake on biyete o wona Beyoncé bamma wona Beyoncé Jay-Z o ko Beyoncé ndi wori nayi min tebbita as jol dow costo ko jiɗɗa haade ko ɗum woni boyam keso mo joguimo o wiyete ko Beyoncé a wel puccu tan kono ari ɗo 2 fois pour trouver toi pour fawma yitere kono on jindirani a dañ chance noon sa yi rewnde jool dow boɗejo coymo yillaki boɗoyol foppaki wojjani hoore mum timmi debbo kadi jogui salamu aleykum jogui ñallede jam yinno jiyamo e wonde a waɗi tembi as wona hay as kay félicitation a félicitat kay hay so welanima ma félicite an jalni an non mais aɗa sérieux sérieux non woto mettin ay aduna ko haydara ko mettinan me non si sa wirindi way koɗa mettini Allah gayni hakkude men mi dañi Beyoncé aɗa heewi probléme fayde mbinomani wona min toujours ko min dañata yimɓe mawɓe mais on dañna kam joni mi dañi Beyoncé mais haydara t'inquiète t'inquiète ɗum woto mette ko Allah hoddiri yo hakkude men gas tout ça là Beyoncé ari ɗo pour jiya ɗum yima dañani yiidema donc t'inquiète woto mettin nani ha ko mettinan me ɗum min
non yeeso ma ngo wakli ko seeɗa rek nde kalmi mbi on seede an kono je mbatta jeune e koy ko ɗum gonɗa on exactement gonmi koye examen tami trouvi ko examen wonno mi trouvi mi paasi d'office wona hay ɗum ɗo de ko d'office passe t'inquiète après tant mieux a waɗi passé d'office kay tant mieux yetto Allah ko an yettata Allah kay min kay mi hamdinima ɓooyi t'inquiète woto sek après mo won jindir quoi tawi o ari ɗo tawi ko changement donc jindir on t'inquiète Aïcha way deydi ko faaro hewngo mi menda ɗum ko ɗum woni arte galle an kama yari nangi de ayi de mbaɗa tampare sey ko ɗon jooɗiɗa ɗo jooɗimi comme jamnat visite joni gartu an nangue wuli de mati a yawani yaade non hande koɓe bendoɗo mi wino yeeho yo ya findinde kam mais o findinani kam ça va tu vas bien ça va si kaɗa yahanti visite a yawat immade ni mbaɗɗa nanguewol taw arti ni mbaɗɗa an est ce que ala ƴamoɓe ɗe balɗe ha tafa camde rewi ɗo tan ina ñotanami tan mbiɗa ɓonna yooɗi mbinami sago mbaɗa ngabba dow mi ƴewma ta waɗan dow mais ala waddimi tomi towima ɗo an seeɗi mar ko jam jam ɓolo alhamdulillah oɗo to woni hule hule mboni e wañ hede mbiɗa sikki mbaɗamo liggo liggeyma ko normal huley ko jam mbar annen ala ko mbaɗɗa remarque ɗeɗo balɗe huley remarque comme quoi ala ko mbaɗɗa remarque mi waɗani remarque hen diga ko woni huleyde ko naɓɗo yero men da santini wadde ande wonko ratma e galle he Zahra mi nenani ko kalɗa ko mbimi huley ko naɓɗe mawne ɗo e galle he film belɗo nan ɗo doga e galle he ɗeɗo balɗe wadde ana tinani an artir jaɓɓere ma galle ode nana fusa armi haalanma gueɗel mum haɗani yero kam hay ladde ala ko waɗata ladde mi haalani e nder galle ɗum kam annen ɗo ala haydara ko wawi rewde ɗo taw mi wattani hen hakkillam ɗum kam ala Aïssa ɗeɗo balɗe action gonɗe galle o mbami kono mbaɗa ɗum vise ni café hule fewnanta yero sana yalta hule dogat ƴeewe auto to hota yero yaltude message uji jukon kon woni ni abene mbaɗa ni tan tu n'importe quoi hetto noon mi haalanma an a jañi ko goƴƴaɗa siko ɗumen dene artir hakkille ma o kat anani haɗande yero ni no wayi yero ina laaɓi reedu yero ko jurom ndeeru yero hay siko wirtima neɗɗo e bedda he hay siko a timmani a yiyata yero jippo auto mum o ara ina mooma ina itta kalis ina okkira haɗande yero no wayi a faami t'inquiète pas sur ça ɗum kam mi gumani ɗum non haal goɗɗum annene bandelam haal goɗɗum mbimam a rati oɗo ko mbimami ko a wawi ittude ɗum Aïssa mbaɗi ɓe ngabboya dow mbimi tampude do trop accu haɗani ko woni an imagination tampinma instant oɗo woppu imagination woppu film aji ɗi jeeɓata ɗi holli film aji film goɗo dogoya e galle o tan ko film haɗa neɗɗo yebde film goɗo ina amduma télé tan gonɗa aɗa waɗa imagine cikkuɗaji kala ko jeeɓɗa télé he ko jiɗa ɗum artir e galle he artir jaɓɓere ma wa i ɗum o yina yiri de ara mino waɗa sina bamma ma anise wonɗa aɗa seeɗi mawɗum awaale jam mama anu ko jahi min salmina goɗɗo a jam noko notako kam bom sono notaki no goppama aɗan oɗo saaha probléme makko fof koko ɓuula yehi ko so jawa himo goppama jaha way kono ko yimɓe mi salmindemo wawanoraɓe Rama wi acca min jooɗi kay no mbaɗɗa jam tan machallah waale jam a wiyano wiya marché minde komi gamtuɗo sah accayo mi gamtuɗo jooɗimi mi hayti yaade mbaɗi noon yewtendira
ko jam ko jam kay mama hanki ha Allah weeti mo rendinami hijab gila lelo yimi ha salatu ƴeera mo rendinami hijab mbanmi ko miijaɗo hule ha Allah weeti Allah mi seedi ha jamaji gadani min mo rendinami hijab rama ɗum yinno ƴeewde hule can hule joni hade ma ƴeewoydemo kam maro ma fat hawo noddumani ganda ko koye hoɗum woni rama mi natti wawde mucci watte mi travaille jamma ko min tan jomiraɗo gandi kono o yaharan jiɗa rewde makko kadi kam ɗuɗɗune muuside on mbawi lumdodirde anda tawni omon e lawol mo an mbiyade yaha ɗum natti wawde mucci ɗum wonmi ɗo ko ɓuuri tan jiyan mi ñaan haydara sowona ko ɗum kono ko sin min noon a muñan seeɗa paɗa ha daren taw omo noon ganden taw omon e jaam ha gasa kono o yaharan jiɗa rebondirdemo kadi ya ko woni a acca hakkillam o deƴat ɗum jiyanmi jamma ko eko miijotomi jamma ko eko mbaldanmi jamma ko min tan jomiraɗo gandi minda sinno ko saɗon a jooɗot ha ɓuuri ara wallo nodda rami wawa natti wawde ɓernam rokkanimi hankkandi jooɗade taw mi yani kiyamo Allah woni kam nene mi wawa artude nene mi wawa artude ko addi kam ko hami régle ɗum ha para mi fuɗɗo artude ɗum ko joƴe mawɗi wona annabi on seeɗa garta